Bandiraɓe caggal yettude Allah e julde nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe meɗen en jetti seren ɓe halifaɓe meɗen en jetti dendagal bandiraɓe fulɓe wattuɓe hakkille e Piindi TV ha no feewi en jetti dendagal wonɓe e galleji ɗi en calmini dendagal wonɓe hôpitaux ɗi en calmini kadi wonɓe kasoji ɗi eɗen ñagonoɓe Allah nde Allah ɓiltataɓe ɗon ñawɓe ɓe Allah ɓiltaɓe kadi e hôpitaux ɗi e dow jam en calmini dendagal bandiraɓe wonɓe ɗo e nder leydi Sénégal e kala to ɓiɗɗo pullo o waali hande beltortoɗo Piindi TV en calmini ɗum kono kadi en calmini mawɗo meɗen hono Abou Samba Diop en calmini kadi gardiɗo mo bonnani hono Amadou Moussa wondude e dendagal jagguidiɓe mum en calmini Samba Diop bani men gorko Ndey Fatou Masali wondude e Matimar Kodda Bewɗo e dendagal dilloɓe ɗo e Piindi TV bandiraɓe fulɓe gartuɗen hande koye yewtere meɗen no Holto Faaya nde wonno jeeba so wayri Piindi TV kono koye jaam tan wonano machallah en gartiɗen kisi en garti kadi ɓeydade jokkude golle ɗen nde wonno mbiɗen ko ha yeeso ko lawol te minen e moɗon ha yeeso ɗo e Piindi TV ala no mbatten so wona dokken Amadou Moussa an o salmina bandiraɓe hade men tigui nadde yewtere nde bisimilla ma Amadou Moussa mi salmitimama Dieynaba Seydi Sow min calmitima en calmini kadi bandiraɓe men ɓe ganduɗa nana e nder leydi Sénégal ko nonne kadi nana e caggal leydi ndi kala e kuuɓal yettudeɓe kala e saaha e jarnudeɓe ko nonne kadi e bismade hooram mboɗo wawi wiide e plateau mo ganduɗa ko plateau Holto Faaya ko weltanadema kadi aussi e invitation surtout e toɓɓere nde cuɓiɗa nde gam haalde hen tigui wadde mbiɗen ko toɓɓere meɗen hande ko toɓɓere needi tigui garana en hen seeɗa hade men tigui nadde e bundi yewtere nde Seydi an ene wayno ko kalɗa ko haala watka fayida kadi ko haala welka haalde nde tawno eɗen gandi ko needi woni innama ade ko needi woni bani adama ko needi ni mbiya tambi gonka kala innama ade kadi mbaɗa wawi wiide a haali haala ka foof ko adi keɗen jetto e bundi ndi kono sikki ala so tawi en naati kadi nder bundi ndi ene gasama en kaal hen ko heewi ko bandiraɓe ɓe mbawi naftorade kadi ko mbawi hutorade so Allahu lamɗo jaaɓi tigui machallah mbiɗen ko needi eɗen gandi neha so wiyama needi wiyama debbo so wiyama needi wiyama gorko nde wonno ko debbo woni yumma gorko kadi woni baba beele caɗele hande needi men wona ko ɗacca tan e juuɗe yummiraɓe bon en mbawi wiide acca ko e juuɗe yummiraɓe à 100% c'est vrai hen saji son kaali onon poɗon tan koye mon kono noon Dieynaba mo nehaki wawa neede ɗonne kadi il faut laaɓa e hakkillaji yimɓeɓe holko woni mo nehaki wawa neede so tawi neɗɗo o nehaki c'est à dire woni wasde nehade ko wadde gueɗe neɗɗo mo nehaki walla gueɗe neɗɗo mo nehani ɗum ɗon woni wasde nehade so tawi noon Allah waɗi a woni mawɗo a jibini sukaɓe moƴƴi ko nehaɓe e mbadi needi moƴƴiri so tawi a waɗi noon ene haasi a dañata caɗele te ɓesgu ma dañata caɗele ɓesgu ko awdi moƴƴi ko reene moƴƴi ko moƴƴine beele so awama fuɗa no moƴƴiri ñamon mbasa bonnude e won tuma kadi so mawni ñamon mbasa bonnude hani so soñama wawan naftorede ɓesgu ko awdi noon no mbimi ni moƴƴi ko toppite so mawni wawa kañumne faggade walla faggede hen awdi mi arta e kongolam ngol mo nehaki wawa neede nde tawno neɗɗo kala no sifori e aduna makko o sikkata ko noon waya kadi ni ɓiɗɗo ene wonde walla mbiyen jibinaɗo ene wondi e gueɗel gotel kala ko yi jinnaɗo muɗum ina waɗa ma ina haala ma ina golla sikkata ko ɗum woni ko moƴƴi nde tawno nga andi cukalel ina yaafi ko jaggi hen walla ko nangti hen ina weeɓi deke noon jinnaɓe moƴƴi ko adi kala ɓe jaafo kam e konngol ko joomum d' abord aɗato ko nehade nde tawno nehade wona tan wonde yo cukalel nehono mawɗo kono mawɗo ina nehono cukalel ngel waɗa copier manam ñembito e on ɗon mawɗo tigi nde wonno ko ɗum woni ko haalete mawɗo ina foti nehade nde wonno sa nehaki a wawa neede woni needi ma an mawɗo ko teddina gila adan ko jinnaɓe ma refti hen ko teddina joom galle ma mo Allah wadduma o nde wonno sa teddinani joom galle ma a teddinani wondiɓe ma wawa neede te sukaɓe ɓe kamɓe koɓe ñemboɓe e meɗen ko ɗum hande jiɗɗen haalde nde wonno hande Amadou Moussa ne heewi hande caɗele sukaɓe hande nani ɗo a yi ɓe
yahoɓe na mbaɗa agressé en jii ɓeɗo yahoɓe na mbaɗa ko boni tan te ko fof ko niidi ndi waasi fewde te eɗen nganndi neɗɗo so nehima ma waaw wonde e galle mon ma waaw kadi sa yalti boowol ma waaw wonde boowol nde wonno kala ko needi rokkanima bonnedagal waawa rokkudemo ɗum Amadou Moussa needi woni fondement gurdam bani adama so tawi aɗa ma huɓere so gorodi ndi boni so fondement o fewani ene wayno ɓale garɗe fof hayso towi koko yanata ɓalɗe guroto so wuurima aduna judde koyngal koko samata ndeke noon a limtiɗo hen waɗoɓe ina jana e yimɓe a limtiɗo hen waɗoɓe gueɗe kantoriɗɗi fof ko wasde needi fof ko wasde nehede ene woodi noon ma won hen mbi ene gasa hayso neɗɗo neha he galle ene wawi nehade e bedda kono noon needi galle needi jinnaɓe hen sahaji ɓuri wonde original par rapport e needi bedda ɗum woni ko fulɓe kewno wiide bakke mahete ko gila ko kecce walla leggal oñcete ko gila ko keccal sona ɗum sa acci ha yoori e hon tuma so tawi sa wiyaɗa oñca tan helat ɗum ɗon noon moƴƴi ko no pour mi arta hen tan ko wiide wonde needi galle ndi ɓurata kala e saaha moƴƴude saabu innama ade foof ene wayno ko ɗaɗol no lekki joguiɗi ɗaɗi ni ko noon innama ade jogui ɗaɗi ko wiyete retour à la base nde tawno so tawi a ruttima e jinnaɓe ina nehruma c'est vrai ma oɗo wiiɓe wona moni foof wurda jinnaɓe muɗum kono beele e on ɗon saaha jomum holno foti wadde to banggue needi ene wawi ñembitade e yimɓe jinnaɓe janamɓe ene wawi ñembitade e sukaɓe ene wawi ñembitade e mawɓe saabu ne woodi ɓe Allah fewni to banggue needi kañumen hayso tawi jinnaɗo hoccani loocol walla huɗani ƴettaki e gueɗe mbaɗe noon jomum ne wawi fewde e nder hen donc noon e neɗɗo ne wawi ñembude needi haysino tawi wona e jinnaɓe haysino tawi wona e école haysino tawi wona e dudal alquranil karim tigi machallah ko ɗum tan fonno haalede ko ɓuuri hen hewde ko a haali nde wonno hande eɗen jogui caɗele meɗen nde wonno caɗele meɗen hande kala jibinde ɓiɗɗo yettato ko loocol muɗum no fiye beele ko piggal ngal woni neede piggal wona pigal nehata innama pigal nehata so pigal nehanno neɗɗo walla so pigal nehanno hunde ene gasa mbabba kañum rewal lawol tan donc noon firti ko needi ko haqqilantagal needi neɗɗo nehirte koto banggue haqqilantago e to banggue teyre nde tawno mi hokkuma tan yeru goto paamira noon so tawi a jibini ɓiye e ɓiyo ko ñaɗɗo walla ko pidduɗo hen sahaji naggamo aɗa fiyamo kela loocol walla kela nagga ɓoggol aɗa firamo ɗum walla gueɗe mbaɗi noon piyamo hande o hulat janggo o hulat mais ɓawo janggo ɓaade ka piya o nattata hulde nde tawno hay bone ene wowte donc so tawi o wowti hen kadi ala ko narta e hoore nde sa ƴeerimo loocol so doguiɗa o daro sa heɓtimoma fimone o woyat hen saji walla hen saji o wasa woyde hay gongol samata e guite ɗe donc noon needi ko neɗɗo o hulɓinta to banggue so joomum waɗi ko boni yo ɓurat hewde ɗo jewritten e sukaɓeɓe jinnaɓeɓe surtout ɗo jewriton e sukaɓeɓe mi hokkaɓe eruɗi ɗiɗi ɗi ganduɗa ɗi so joomum waɗi ɗum ko safara baɗɗo fayida goo so suko ala ko heddi so wona mona ɗano caggal ko janngowal Qur'an ko almudo walla ko jangowo école so jangi ko foti jangude ko e jamma ko adi nde omo ɗano gaga caggal hirande e gueɗe mbaɗi noon ko adi nde omo ɗano o wertanama haw haljiti walla ɓe bertanama haɓe kaljiti ene yiiɗa yummiraɗo ma babiraɗo so tawi ne wonde mabɓe ne wurdame walla ne hodde mabɓe yo yettoɓe so yetti mabɓe wawa yewtidde mabɓe tindanaɓe hen sahaji saabu en jinde en nden needi ko tindi e cifte daari e gueɗe mbaɗi noon hande noon ɗum ɗon ƴeeŋi hay sinno ko haalde jomumen aduna hande no sifori ni pourquoi pas haalandeɓe caɗele réseaux sociaux pourquoi pas haalandeɓe caɗele agression pourquoi pas haalandeɓe nafoore jangde donc ɗum foof koye needi jeeya haade jomum ɗanade so ɗanima yooɓo konngol jinnaɗo ngol ɗaniro noon so fini finide hen heure goɗɗo o koso jomumen jeehi ha janggoyi ene garta ko wayno bottaji en gueɗe mbaɗi noon haade mumen wottade ene yiiɗa an jinnaɗo hay sinno ko 5 minutes hojoma 5 jooɗoɗa e mabɓe gartita hakkille mabɓe namdaɓe ko jangguɗon ko jangguɗon to banggue Qur'ana to jangguɗon to banggue école ha keɓa hakkille mabɓe so neɗɗo duumimi e ɗeɗo gueɗe ɗiɗi ene haasi needi ndi sukomo maho hen o mawnide hen te waɗat fayida tigi machallah waɗi fayida seydi an nde wonno ko ɗum wonno ko jiɗɗen haalde eɗen gandi needi hanki e needi hande jiida hanki jinnaɓe ɓe ɓe disnodiranno e sukaɓeɓe ɗum taganno jinnaɓe neɗɗo wonano cusɗo jinnaɓe muɗum ha 100% te hande eɗen gandi cukalel ɓuuri fof susde jinnaɗo muɗum
te wiiteno kadi ko cukalel ɓurno hulde ko ba mum te ji sukaɓe joni ɓe ɓuri suusde ko babiraɓe mabɓe nde wonno ko babiraɓe ɓe kamɓe gonno furotoɓe ko kamɓe gonno hulɓinoɓe ɓe mbawa hulde hen ɓe mbawa hulde wadde wona gueɗe mais hande ko ɓen ɗon babiraɓe goniɓe ɓe kulani en ji hande caɗele ne mbaɗa kala saaha eɗen jiya yimɓe na mbadda probléme aji ɓiɓɓe mumen kono ɗum ɗon fof kono nehirnoɗa cukalel ngel no nehirɗamo fof ko noon mawnirta hanki kadi eɗen gandi needi ne wiyeteno so cukalel nehima tan wiyete ko ɓiɓɓe kaari walla ko ɓi men kono so boni tan wiyete ko ɓiye te so wiyama ɓiye wiyete tan ko ɓi debbo hay babiraɗo e hoore mum wiyanma ko an debbo ko ɓiye wadde ɗum ɗon alay saago ko jinnaɓe rewɓe ɓurat tinnade kono kadi babiraɓe eɓe jogui hen part de responsabilité no fewi nde wonno yumma e ɓiɗɗo na ɓadodiri wonko ganduɗa yumma na wonko waɗata ɓiyum walla wonko wawa furade ɗum walla wawa fiide ɗum kala e saaha kono babiraɗo kañum no wawno jogade possibilité wawde furade ɗum ha wone gueɗe kewɗe rento ɗum guila e cukako wawa mawnidde hen Amadou Moussa caɗele ɗe goni ko Dieynaba guila tan nde watti wiyede guila nde watti mi toñani morhul guila tan nde watti wiyede mbaɗa andi sa toñi kam tan mi toñe guila tan nde watti wiyede cukalel woya walla waɗa ko boni wiye a maayi kangaɗo kaari walla a maayi rawandu ɗon gandirta caɗele mbaɗi nden wiyeteno ko on maayi bamon ari mais hande wiyete ko on maayi kangaɗo kaari nan ara sa o dejjani mi sorantama naggam walla so tawi a dejjani rawandu kaari en ayi ɗum ɗon noon guila ɗum natti e galleji guila manam ɗum naati e galleji ɗi guila nden caɗele mbaɗi caɗele goɗɗe ko jinnomi haalde hakkude laañi ko won caɗele godaɗe réseaux sociaux ari télévision ngaji ko hen wona radio ji ko hen hoɗa joni noon hunde ari kala ko ari ne joli hewtin noppi yimɓe hewtihankidini yimɓe ko ɗum woni ko mbaɗata ne moƴƴi yimɓe kocca ɗum mbaɗira ɗum utilisé pour findinde pour tindinde pour neede holno mbatten saabu joni wonto garta e galleji mataw yimɓe ne jeeɓa film aji ɗi ganduɗa ɗi ko série ji gummini yen ko banggue Amérique latine gummiri en to ko banggue États-Unis gummiri en ko banggue France gummiri en to banggue Inde ɗin noon série ɗi ganduɗa ɗi ɗi kalta réalité sénégalaise ɗi kalta kadi aussi gonga gonga walla gonka fulɓe ɗi kalata ko gonka mabɓe e sifa mabɓe tawa yummiraɓe e babiraɓe ina e sukaɓe ina pawdiri e nder salle ina jeeɓa télé holkoɓe jeeɓata ko on ɗon série mo ganduɗa ma yi debbo ne ɓoori haalaɓe ceer ɓe jaafo e konngol jiya gorko ne ɓoori haalaɓe ceer ɓe jaafo e konngol jomumen ne mbaɗa gueɗe ɗe peewani te sukaɓe ne jooɗi ne putina guiri mawɓe ne jooɗi ne daara worɓe e rewɓe foof te ɗon kala action mbaɗaɗo déjà famama sa dirtini sukaɓe gandata ko saabi a dirtina sa ñifi walla yo sukaɓe jalte ɓe pamat ko mbiruɗa yaware naata cuusodiral naata hankkadine sukaɓe jogo jikku mo mawɓe jogui kañumen mahoro noon cikkata ko mawɓe mbaɗata ko ɗum ɗon woni probléme o Dieynaba ɗum ne kadi ko hunde fonde rentede tigui machallah ko hunde fonde rentede on ɗon ngal ɗon dawal réseaux sociaux on ɗon ma en gartu hen ha ɓuuren yaññade hen nde wonno ko hunde fonde haalede kala hande ko réseaux sociaux fewnuno o bonni ko ɓuuri ɗum no wonno caɗele kewɗe suturaji kewɗi boni réseaux sociaux ɗum ɗon ko dawal gongal eɗen gandi Amadou Moussa sen kaali kadi banggue needi en ji sukaɓe sen kaali needi en kala needi nder galle kono kadi en kala needi e nder école aji en ji hande école aji ɗi hande eɓe nehanno walla ɓe jangguinanno sukaɓe holtan no mbawirta ɗum wuurde kono hande ɓen ɗo jangguinoɓe kadi caɗele ɗe ko jangguinoɓe nehaki saka neha ko ɗum woni caɗele jangguinoɓe ko jinnaɓe jinnaɓe nehaaki woni ko mbimi neɗɗo so nehaaki wawa neede kono nden aɗa andi sa ari école hay an sa nehaaki école aji ɗi ne mbaɗanno règle uji ɗe gandanɗa sa ari an jangguinowo ko ɗum tigui woni ko jangguinta sukaɓeɓe ɗum ko règle école kono en jii hande ɗum ɗon koko yeeba koko welsinda ko ɗum foof no ɓeydi e caɗele meɗen wonno fandare nde en ko neede jang école aji ɗi nehanno jangguinanno gandina neɗɗo janggo mum no wayata walla no siforto to siforade voilà kono hande ko holko woni fandare école an jangguinowo ko yo lewru ma e caka jungo so élevé ɓe pini a waƴaka
soɓe paami a wondaka soɓe moƴƴi a woƴaka ɗum ɗon noon Dieynaba il faut mentalité ɗi change yimɓe garta e gonkaji nden guitta d' abord halis o yeeso nde tawno suka hande kañum wontata mawɗo janggo en jii ko heewi ene ɓenna e leydi ndi en mbi tan eɗen kalni hay banggue ɓe ganduɗa ɓe ko jangganoɓe école aji ɗi kono hayne woodi kadi jangganoɓe duɗo Qouranil Karim won exemple uji jooɗani saabu suko wari ko janggude gandal ɗum ko goo kono alay sago gandal wawa yaade gaga wase nehade kadi hande sa yi eɗen jogui probléme kala façon jangde noon mbimi sa yi ne waɗi caɗele ala duwaw walla mbiyen ala ha joni gueɗe mbaɗe noon ala battane waɗi ɗum ko janguinte ko wona ɗum fawate ɗon jomumen neɗɗo janguinowo foti ko netanade ko janggata ko foti ko netanade ko janguinta ko wawa lowde hakkille suko o ko ina foti wonde toon deeƴa e hakkille muɗum kono hande goto foof wonko ardini goɗɗum goto fof ardini ko ndewe am goto fof ardini ko jawdi ɗum ɗon noon ko probléme ko ɗum woni caɗele ɗen ɗo wonno hande en jii almuɓe eɗen gandi nden almudo sa yi ɗum tan a yi ɗum e nder rendo aɗa andi tigui oɗo o jangino duɗal o wonino almudo kono almudo hanki e almudo hande jiida nde wonno hande en jii almuɓe eɓe cari e laabi ɗi nde wonno hande almudo fof no daara wadde ko fotani wadde saabu koko yamira yo addu ko jogaki nde wonno sa wiyama ya addu ka jogaki ɗum ɗon no wawi jarandema wadde goɗɗum ko alano e yelade nde walla mbatta wadde hen ko a yiɗano wadde en jii kadi hande ko ɓuuri hawnademi ko almuɓe janggannoɓe duuɗi joni goppata ko heure jangganno jaaha e siberaji ɗi min joni kala to jaaɗa e wariji baɗɗi cyber ɗi nde garɗa hen fof a yiyat hen almuɓe te min ɗum ɗon ha joni e ɗum ha wimde wonno ko ɓen ɗon heure nde potata janggude sa iwti jelogol sa arti poɗɗa ko huccude defte ma jangga mbawa naftorade mais so almuɓe so tawi jangga jeehi cyber ɗum firti hankkadine ko jangde nde natti wodde wodani saabu sa daari ko tolni e duuɓi e kitali jomum ne waɗe jangde mi anda Fouta kam mi yahani Fouta kono ɗo Dakar kam ɗo Dakar fof gotum presque fof gotum hande leydi ndi fof walla mbiyen aduna fof rentito gotel wonti koyngal goral hande mo jiiɗa fof sifa gonɗo e Dakar o ko on tawata ɗum Fongo Lembi ko on tawata ɗum Thiadiaye gueɗe mbaɗe noon donc noon ko yidde wiide maayi gonɗo e duɗal Qouranil Karim walla e école fodde duuɓi e kitali duuɓi nogas capan tati tawi jomum ne limtanma kalasuji ma ne limtanma no foti defte janggue walla no foti allude jofni tawi gandal ngal ala e nder hoore nde waɗi ɗum ko nde jomum janggata nde ko rewade bindi tan resetetetetetete ha joofa tawi natani e hoore nde par ce que wonko woni e hoore nde nder ko wona jangde nde wonko woni e hakkillo wonko visi o saaha ko wona jangde al Qouranil Karim nde walla ko wona jangde nde ganduɗa nde ko jangde e hono école mo jangato donc so tawi valeur nden arani nden sayne ɗon jooɗo duuɓi jeeɗiɗi jangga o reena Qur'ana e gueɗe mbaɗe noon walla ko ɓuri ɗum o reena Qur'ana o naftoro hande o hande ma yi jofnu Allah ɗi tati tawi eɗen muuli Allah hay Qur'ana muɗum sellani jiya aussi jaaɗo ha université hay momum français tan pour haala français ɗo e Sénégal ko probléme donc waɗi ɗum ko needi ndi e yidde almudo o e gonka almudo o eno fonno waade e nder duɗal ngal ni eno fonno waade e nder école o eno fonno waade e nder galle ɗum noon kadi aussi ne waɗi important par ce que needi ndi fuɗɗorto ko e galle nde wonno ko galle ko kañum tambi nene kañum tambi baba tambi kadi dendagal ko finata e galle nde wonno galle ko nden keɓata nehade nden keɓata kadi andude sutura maɗa holko potta rentade walla holko potta wadde sa yalti janggo e jaam ganda no gurduɗa e rendo mais kadi gueɗal gongal eɗen gandi kadi ha joni en kaali kono en ɓeydoto haalde tan nde wonno needi kam sen mbiɗen kaala ɗum ɗo en jofnata en jii hande hanki en teskinoma ɗo e Dakar walla sa woni e teruji ɗi kala biɗnoɗo na resa jinnaɓe ma mbiyanma ko ya addo e Fouta nde wonno ɓiɓɓe Foutankoɓe ɓurno nehade ɓurno teddinde wawde teddinde yimɓe ɓurno wawde hormade ɓurno kadi wawde yidde resede jooɗo so jibina ko waɗa barke mbawa neede ɓen kadi janggo e jaam mbawa jibinde ha neha ɗumen mais en jii hande sen jiiɗi mbiyen Dakar hande e Fouta ha joni ko kañum nandi haydara joni sertani walla Fouta ɓuuri walla Fouta sabu aɗa andi jeena ko kalaɗo hen ko hunde jarde wattude hakkille so tawi par exemple so tawi terrain yeehi nana yaaha hoore nde to huccirto
toon déjà non toon hucciti o joni wonɓe wagon yeeso ko kamɓe ko ɓen goni yeeso donc kiiba so tawi terrain hoorde 5 tama laaci ga ene ruttiro donc wonnoɓe laaci ɓe ko ɓe gontata hoore saɗa yerodiri ko kalɗa ɗo henno ko yerodir ɗo so wiyama course aller wonɓe yeeso ɓe goni yeeso ko ɓen daɗata kono so wiyama duttude wonɓe caggal ɓe kañumen gontata hoore hande o ko kalɗa ɗo henno ko adan ko gure tewruɗe andirano ɗum ɓen jiiɗa jooɗade ko yiɗɓe kaake walla ko yiɗɓe aduna kala kada o waɗa jahata ko gure ɓurde woɗɗo to banggue dowri men gadda ɗumen jomumen ɓurata wawde hormade dewgal ngal wawde aussi jooɗade wawde moƴƴinde dewgal ngal kono hande ɗum ɗon aɗum satti en mbiyani noon gasi ha laaɓi ceer kono aɗum satti joni noon ko adni wiide fuutankoɓe daaɗi ko ɓuri ko hen heewde e ko kalɗen ɗo henno ko ene tawi toon ɗum ɗon noon ko ɗum probléme ko ɗum caɗele alay sago yurnite tigi machallah yewtere needi nde en tongadde ɗo tan nde wonno eɗen gandi kala ko woni needi en mbawa jofnude ɗum ɗo hande e ñalawma goto wadde en jaltat tan pewten kadi e robindo jayndeji ƴeewen Amadou Moussa an holko hesɗi ko addani en ɗo e hitande nde wonno koye gasirde hitande gonɗen holko gaddanta min ko hesɗi machallah Allah jarama kadi nden dokkuɗa kam fartange wawde haalande bandiraɓe e ko yewti e kuccam meɗen golle aɗa andi kadi gonɗen ko e radio gonɗen ko e télé ene moƴƴi noon kala e saaha so tawi wonko hesɗi bandiraɓe mbaɗi woni enen jokki hettade en enen jokki darde en eɗen jettaɓe e nder hen eɗen jarnaɓe kadi no fewi kalnen ɓe kadi holko hucca gonɗen koye ma yiɗi hitande no mbiɗa ni wotomo yaadi hen yo Allah hokku en tawtorede hitande fande en jettiri ɗum Allah ko faya ko machallah ina yoni ko faya ko kadi ene joga gartam ene joga jorto baɗɗo fayida sabu ma en jañu plateau o woni ma en andi guinen puɗɗi min darot tan so Allah jeeyi min mbatto jooɗade hono ni jooɗade on tampi dar min Aissata Ndiaye min mbatto jooɗade caggal muɗum kadi inchallah ma toɓɓe kewɗen natini hen ko wiyete concept uji goɗɗi woni rubrique manam to banggue cellal ɓalli ma ar fina tawa ma rewɗo politique ma rewɗo éducation ma rewɗo robindo jaareji ngo kadi woni banggue information kadi ma heddo ɗo ɓuura yaññede to banggue subaka o inchallah bandiraɓe ma mbaw ɗum yebde ma mbaw ɗum heɗade kadi so Allah jaaɓi inchallah tigui machallah ɗum waɗi fayida no fewi wadde bandiraɓe ko ɗum tan min gaddanno on hande jaafoɗon kadi min kalirani wonde emin neehi min kalirani kadi wonde emin ɓuuri on andude kono min kalir tan ko goto e men fof no jogui ko foti haalde te kalɗo fof wasta goɗɗo naftoro wadde ko ɗum tan waɗi en haalde en jetti dendagal bandiraɓe wattuɓe hakkille e PIINDITV en calmini noon kawmen Mamoudou Adama Diallo gonɗo to Angers en calmini bani ko debbo hono Fama Bari e dendagal wonɓe toon to Angers en calminiɓe en calmini kadi DJ Kis mo ganduɗa ko ɗo liggoto e piindi ko kanko wonani en to dowlaji France wadde bandiraɓe on mbiyama aadi ville aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi meɗen e Holto Faaya ko ñande wonde so gueno ñaawi